Hiɗen e o gaaru Kamsar gila duuɓi fowɗi jeego ka laana njorndi noddirteeka Kakande Express hino darii alaa e gollude. Ko e nduu lewru go'aɓuru feƴƴundu ka laana fuɗɗitii e ɓiɓɓe Boke hino wondi e welo welo fota. Ruqiyatu Ba ko sangareeji fokkiti. Bon, nafoore nden ko men yi'i e mum kon welii men, parce que transport on no hoyi, train on no moƴƴi, no comporti, sa ƴawi, a yahay ko faalɗaa hara a ɓitta. Donc, ko cause ɗum ɗon men ƴawni train. Bon, min ko première fois on mi ƴawgol, kono mi yi'i ko ɓe woni e hollude ɗo, vraiment protection on no nder ton. Haray tigi tigi meɗen weltori ɗum ɗo. Ɓe waɗanɓe men ɗum ɗo, yo Allah ɓanti leydi ndi yaara yeeso. Laamu ɗo, yo Allah ɓeydan mo, laamu ngun kontina. Jamaa on wakkilike, haray yo Allah wallu en en fow no moƴƴiri. E nder ka laana, ɓiɓɓe Boke hino e nder welo welo. Ramatullahi Ba hino tawa e maɓɓe. No train on mo foti, ɓe mo laaɓi, pika sa naati e nder makko, wallahi, wallahi no foti moƴƴa non, no foti. Min on ko e nder ga mi ari, ko nder ga kadi mono hootugol. Donc c'est parce que no laaɓi, no foti, no ɓunni. Mamadou Alpha Diallo, hooreejo o gaaru Kamsar, hino sifaade ko honno ɓe gollirta e ko honno ka laana fuɗɗitori. O train ko fuɗɗiti ko le 20 janvier. O fuɗɗiti e ngal ɗo. Gila o dari, ça fait au moins les 6 ans. Maintenant, min fuɗɗiti mo e ngal ɗo, le 20 janvier. Gila noon le 20 janvier jusqu'à maintenant, la o daraaki taw. Bon, ok. Ɗo kan jama on no ɗoftaade. Woɓɓe goo aray tawa min yahi, mais la plupart, parce que fof no anndi l'heure mum. À partir de 7h30 seulement, haray woɓɓe on ɓe ɓe ngari. On yi, on no envoyé comme ça là. Yimɓe bus ari. À partir de 9h30, hara départ on waɗi. Gila ɗi duuɓi jeego ko darunoo train on, train wonnooɗo ga on, hari on ɗon alaa hannde kadi répondugol norme ji ɗin. Hari o ronki. Ɗon anndi CDG, ɓe ƴettata risque. Hari wonnooɗo ga on o ronki, parce que o wattama, wattama, ɓe na, e technicien ɓe ɓen e chef ɓe ɓe ndaari ɓe tawi, ɓe darno ngiɗo pour ne pas créer d'autres problèmes. Ko heɓuno, mais train wi addanji jooni, c'est vraiment confortable. Bon, clim no ton, e julle confortable no nder ton, bon, douche ji no nder ton, les toilettes. Si min ƴiwi ɗo, e destination on, ko Sangaredi. Mais ɗo min hewti Sangaredi, gaaru o koy no woodi. Parce que c'est pour la communauté de là jusqu'à Sangaredi. Gaaru Kolabu no woodi. Min daroto ɗon, min ƴetta. Gaaru Boki no woodi. Min daroto ɗon kadi, min ƴetta passager ɓe ɗon. Hay ɗo min hewti ɗon, hara chef de gare wonɗo ɗo gon, hara o prépari ɗon. Min hewtay tun, min embarka ɓe. Kamɓe e dolle maɓɓe ɗen, min yaha kadi Boki. Boki aussi, ɗon kadi min embarke passager wonɓe ɗon ɓen, kamɓe e dolle maɓɓe ɗen. Min ngiwa ɗon kadi, min yaha Tingilinta, Gobire. Ko ɗon innete Gobire. Si min hewti ɗon kadi, min embarka, min yaha Sangaredi. Yontere nden ko laabi ɗiɗi, tenen e aset. Annditine wonndema ka laana hino mari wagonji jowi, nayiji ɗin ko yimɓe jooɗotoo, e gooto ko fii dolle ɗen, e ko julle 240 laana kan mari. Hare ko sociétéji wano CBG, GAC, COBAC, NMC woni ko soodi ka laana. Mamadou Jongas Ba, iwɗo Kamsar, RFI.